wallahi an bisu sama wa an hoto ko mbiɗa joni subaka law ngal ɗon ñamtugal gonduɗa koye dokke Allah joni safa ko gonɗa e dow ay seydi a wayrama mi yewnima wa an mbin a haalani taw to gummiɗa de sehlam joni subaka law ngal ñamtugal koye gynéco gummini holi gynéco kadi anne an minde aɗa andi kala ko jiilimi e aduna ko ɓesmu tan jilotomi yasin Calce, le Parisien. Jeddu. Ça va? Min zo. Ngorda boy. O fi kam joni. Non, min hakuna me ma wala hale mbedu. Ah, am kay boy jona don don. Boy ana weli ngurdam de. Aha. Joda da foydo café ma ngo dam inde café ada morlo hoore. Nangi ngene fiye ma ada balli pisini. Geejo hendu do wutta. Ada fofo ko weli. Ko waddo hen ma sha Allah no. An mi haala ma sayino pare lutta non. Pari. Boy ana anda. Boy min ko wiyete Paris en. Espagne en, États-Unis en. E ko fati affaire dandiyanke en. C'est bon. Boy ko dañen mi do ko rek moƴƴi mi ñumu fin. Mi wona hedde pisina. Hendu geej mi wutta. Bodo yara café mo wona e jam. to tolnimi ɗo hankanti ko ɓesmu tan ko ɗum tan daranima te noon j'ai espoir parce que franchement ko docteur o wi kam ko deeƴi ɓerdam o wi kam inchallah dans 1 mois je vais tomber enceinte sehlam a addi kadi kesa wallay noon o wi hakkillam deeƴi ɗo gonmi ɗo alhamdulillah yo Allah newnu kono ayi an anan ka tiɗɗo hoore a nanta haala ala fof no mi rewirani e ma Dieynaba ya wat feere ngara jehen mi nawmo ar ceerno Mody kono mi ronki te an wona an haalante ceerno Mody wona an ayi hakkude me yaro ko ɗo pimmi ɗum e ceɓal wuderam ko kalmi ko ɗum yaro haali komi haalani o haalani an ayi hayso ko yeesam ngo gartirmi wonata koye siññude kadi ɗum wona an haalante ɗum mbimami ko jamma somi artiri yeesam ngo o wontata ko neɗɗo goɗɗo mbimami hayso wimo yo amanamo amanta kono an mi ronki ka gaari mawdi kono min tise yasin min affaire sernaɓe wona gueɗam an aɗa andi ɗum min affaire sernaɓe kam hay darra mi wiyani hen accam tan mi yaha gynéco ko haali kam ko wi kam ɗo ko no ɓerdam ne deeƴi hen machallah eyi moƴƴi yallanama ko gotum o kam ko gotum eyi ɗo dans 1 mois dal je vais suivre mes traitements te mbeɗa andi kam ma Allah wat jam yo Allah wat jam wadde voilà ka ñallowo noon mi wiyani noon an yaasi an est ce que aɗa yardo yaro dañji papier de mariage Boy dum ko ngurdam beldam de. Kono en wadi ko buri dum don. Ada ko woni gon. Wat fere jawa projet yi. Ana jelede mbatta ko. Wala projet jewon mi boy. Adno fatani ay gorde de. Mais projet nan do henna. Agence immobilier nan do henna. Wala sino jewa hay sino ko magasin. Ada yey prêt à porter. Buri ni henna jonde mere de nafara. Min yen ko ma do pere a porte. Boy jew galle o. Boy min bawon ala ko heddi e aduna. Otoji machallah. Galleji machallah. So mai ko min jogoto ɗum min ronoto ɗum wadde ko mbaɗanmi projet ji mboɗo tampino hooram haal hotta wawi Boy mayde wonda ko suka wonda ko mawɗo. Sukaɓe tokosɓe a ɓuurani ɗumen. Ɗum noon mayde ko Allah jogui. Aɗa andi fulɓe mbi ko so tawi doole donki yo doole keɓɓo. Kono min mbima ko so tawi doole mbawi yo doole goɗɗe keble. So tawi bawno ɗo donki keɓlaɗe keɓɓo. Ɗum moye jonde.
an hande affaire oustas aduna boy ay babam sa ƴiwmi ganduɗa bientôt ko maayo non sérieux attumore haalan maɗa jala kam boy babam sa yima ganduɗa o yeehi ha paari aran ko patmi ñalawma joɗɗo baaba maaya e jaam ƴetta ko jeyno ko min woni abo kadi nagane ɗo sennani an sa yewni kala haala mayde an est ce que hande so bamma maayi est ce que an aɗa wawi runtude jawdi makko ndi mbiɗa hollum a nanani ko mbimami ala mi nanani mbimi taw an e yero on dañti papier de mariage an Dieynaba min holko mbaddanmi e papier de mariage holi min holi papier de mariage yaro jogui ko liggey hoore mum jogui ko boutique aji mum jogui ko magasin ji muɗum te aɗande so yawti Allah kala ko maaye e ladde ko jawgal rondi yaro hande kala ko dañi 80% ɗi ko min ah bon eyi ɗum kay wona an haalante ɗum min mbatta papier de mariage accanam haala papier de mariage Yes, ma chérie, tu te trompes. An min cikkannomi no mbayɗa wonde danan ni. An gandal ma diwi ɗo. An holto debbo joni resondirte e gorko taw lijjitani papier de mariage. Ɗum fonno wonde priorité ma ndemba wan. Hein? An hakkille ma o holto kuccinɗa ɗum? Lijjit ɗum ɗon de. Dieynaba ɗum ɗo min gartu hen haccanam haala papier de mariage Ah bon? ñalla noon ala noon arde tan waɗa Min kay mi ñallat komi tampuɗo ƴeewanam ko waɗi léger tan. Aɗa famani min? ar ngabbo hen ɓortoɗen ɗum ne hannde ko maaro ranewo baɗɗo bagaƴ e suurdefmi hannde Bagaƴ ko e waɗatma ko Bogoj. Mbeɗa yiɗi bogoj. ɗum waɗatma an kaaliɗo a dawari jeeri a dawari waalo toujours ka ɗaniɗo sa fini ko café ma joƴƴiɗa ɗo hen mbiya wonde babam joni maya so mayi mi rona jawdi ndi an sa roni jawdi a bonna fijiri wona hakkille ma aɗan ko hoɗum an hande affaire oustas yagal adduma ɗo affaire sernaɓe warate hen aɗan ko hoɗum mi guila suba komi jinnoɗo yaade sali komi gamnoɗo mi ala duysuɓe to aɗan no mbatte pat mi yaha mi ngabba dow mi waɗa préparé mi huɓɓo oto o jehen ɓuuri haalluñ ma ɗiɗo an ga tawe ɗon ɗacce ɗon a yi mi haalanma ɓernde so tawi nehaka heewi ko bonnude neɗɗo boy guuro yo wat ko wuurɓe mbaɗata ah bon ɗum woni ko kalla e joɗɗo toon aɗa morla hoore aɗa yara café quoi cikkama ko ɗon gurdam il faut copain Aïcha, Khadija, ça va? ça va bien? Ana Seli? Mawɗum? An dal do joɗotoɗa téléphone ma whatsapp ma an a arata e goto. Ayi de baade mi ala ko mbanmi kay. Wonay téléphone am? Aɗa selli? Jam tan Acci kam de. min ke mi accani ma Ko kewi ko mbarata ɓandu? an so wona kaaliɗo Kaaliɗo? ko kaaliɗo watma? kaaliɗo de min wirtimo salminmomi on darani sah Ala anni. billahi kam kersuɗo sah Wadde an ɗum no ɓettuma? Kaaliɗo accani yumma, accani baba. Min wiñi ko eɓɓata koye dow mo salminta kam correctement. Wadde an ɗum hoto watmo probléme? sa yimin miɗa salmina kaaliɗo c'est parce que an ka sehilam C'est vrai? a faami Mhm. te kanko ko grand frère ma Mhm. min mi yiɗa wirtade mi salminanimo ɗum noon tagui calminmomi kono so tawi o yiɗa kadi mi salminamo ala probléme min mi salmintamo Min mbeɗa andi ko min jewata henete ndax mbeɗa andi sa ari ɗo ko min adduma kono sa salminimo o salmitakimo accu yaha kanko ko mbewa tan amo yaha e gasti sa haqqille makko tolni ɗon kaaliɗo sah naka gasi mbimi Hmm. komi joguiɗo anniversaire a ari kadi de hande moom hay goto nanata anniversaire hande rek anniversaire mo ganduɗa aɗon ko jinmi jaaden mbaɗen shopping sen mbaɗi shopping coden comci joɗɗi min e ma nag yadata e anniversaire heede no mbaɗa yidde ko mawni ni mbeɗa wawma ɗoftude dal jehen coodiyen ko waɗi classe bonoɗa jaha jantinaɓe garta kono min moom accam ɗo tan mi jooɗo anniversaire moom fawles ko tagui yi mi suusa yimɓe an ko kulata yimɓe sami haali tan mbiya mi suusa yimɓe mi tammani yaltude annene waɗat comprendre a joni ko min tan mi yaltude min ayo wona ɗum de wallahi asim
somi yehi gañanmi ko yaadude e ma jehen hay hakkunde he mi faɗɗo tonete mi hessinma an ko tagi min an kala ko mbiɗa kam mi waɗa te an kala ko mbimami a watta ɗum hoɗoma yiru noon ɓinguel nenam anniversaire o a yahat sini walla sina a yahat force ɗum kam ko min wima noon a yahat force andi ko woni haala ka jehen mbaɗa yen shopping coɗen ko yooɗi haala yaade wasa yaade moom ɗum men réglu ɗum après anniversaire o a yahat mbimami eyyi moƴƴi baxna wa ko mbis ana heñotako wat sese an la ilaha ndo ko leedi an gilnam mbiɗa jooɗi ɗo mbaɗa fatma tan aɗa wona ɗan maquillage uji ma tan i ko jiɗɗa ko waɗɗa kam seeɗe noon ko mbaɗa ko ni tan mbaɗɗa yooɗi ala ko jarani ande balɗa yewnani haydara de min tan ha machallah a waɗi dal a fewni ha yooɗi dal merci beaucoup merci nak yoni Zahra eɗen poti resede il est temps min sax ala problème ha joni komi cukalel mais an il est temps ko mbiɗa ko ko gonga hakkunde men Seydou haydara a majjani hen te andi fof ko gurmi kono muusi ha maayi dewgal no moƴƴi ha maayi de mais to gommi ɗo mi suusa ɓernam jaɓani mbaɗa huuli mabel ɗum fof ko gonga mais jeew yeeso ma ɗum fof yewtat sa yiiɗi yaade aɗa jeewa caggal a yahata hay nokku jeew yeeso ma jaaha mais ko mbis mbaɗa yani worɓe joni aɓena funnague janggo aɓena hirnague ɓawo jangga ɓena rewa ɓawo jangga ɓena warga est ce que ma suus kalde gonga weeli Allah nan faaro debbo ko dewgal sa yi gorko moƴƴo ya hurtoy gacca kam do miɗa waɗa falale sande ko il est temps min dal mbaɗa jogui espoir ko ɗum mbawmami haalande espoir oui mbaɗa jogui espoir belle joni a suudat kam jamais de la vie hoto miijo sax mbaɗa suutma gila no gonmi cukalel gonɗa cukalel enen jadata a anda sona min mi anda sona an joni bagage uji ma a waɗat hen code jamais de la vie code ala hakkude men te ƴeew min a lepti kam gila joɗɗen ɗo haaju a wara kam haala jehen sax mbeɗen grignoté quelque chose e lawol ngol e d'accord e toon yo Allah newnu an a sella en Ça va? Sen. Ça va bien? Ka halpular de jam dem de jam pullo kam. E ko halpular kay. Alhamdulillah rabbil alamin. Harikal. E bandum de. Modum kay. Min de seylam. Ko mi majjud. Ka majjud. Wallahi ko majjud. Ko majjidma? O memi ko dar gele subbunde subak. Nippi me ngardo garsal. Ko mi jillirta ha tampu. Dar holto? Dar jolof ummi mbeɗaari ƴewɗo kawam goto no wiye yero. Kawma ni wiye yoro? Eyi wiye yero sow. ala numéro téléphone makko bindinanimo téléphone mbiɗa jogui téléphone esi noon wallahi mi addora numéro mum hay adresse makko ɓe tottanimo adresse o kay woni Dakar o ɓe mbi adresse makko ko Dakar adresse o ko Dakar Dakar woni adresse an kawma o ma metti yitude de wonno Dakar koko muul joni noon feere wotere tan jimi comme solution aradi yimɓe jaaha Pindi TV an sehlam man noppi belan mbimi wona debbo wona pende de ko yero sow wiyete Pindi TV wona debbo Pindi TV ko télé nana Maris e brioche doore jehen toon wasta toon ganduɗo kawma sa ari ha ɗon sa namdima rek wasta ganduɗo ɗon kawma
tele ɓe waɗa heedi joni ar jehen mi nawma toon sago Allah sago man jehe jehen joni ka en a arat yimɓe ƴetta oto